Buy e moɗon no landaade lan kono ɓe waɗirta accélération ma ɗum ralenti ka nder clip ji maɓɓe, ka nder vidéo ji maɓɓe, ka nde ɓe monta vidéo on. Donc hannde kadi ko leçon de montage vidéo, journée de montage vidéo. Haray ɗo waawi ndaarde o vidéo sera ɗo. Ndaaron ko honno mi waɗi mo waɗirde accélération ma ɗum ralentissement. Déjà si tawi ko iPhone jogii ɗon ka caméra mon, hiɗo waawi filmude sans waɗugol montage vidéo. Si tawi noon ko Android jogii ɗon, je ne sais pas du tout si tawi no nder ton, mais je vais vous montrer comment ça se passe. Haray ɗo jooni on ndaari o vidéo wonɗo sera ɗo. Après le tout, explication on mi waɗoya ka suudu parce qu'il fait nuit. Ɗo mi wata waɗde ɗo montage on. Et puis ce n'est pas sûr aussi de le faire ici. Haray jooni ndaare vidéo ji ɗin ɗiɗi kala, mi holla on résultat on après. Ko honno waɗirta montage vidéo on jooni jooni. Fii ɓe anndaa lan ɓen, min ko Tech Pulaar, mi waɗay vidéo ji ɗiɗi e nder semaine on. Mi waɗay vidéo goɗɗon e mercredi, mi waɗay kadi goɗɗon e samedi à chaque 22 heures. Ma ɗum si tawi ka Facebook e ka YouTube ko chaque 20 heures. Haray ɗo waawi suivude réalisation montage vidéo ji an ni. Haray wano no anndirɗon noon, ça fait un moment en fuɗɗike waɗugol vidéo gooto e nder semaine on, vidéo montage. Ko mi hollata on ko honno ekkitorton montage vidéo on. Si tawi montage vidéo no intéresse ma, a waawi suivude oɗo vidéo jusqu'à la fin, mi holla ma ko honno waɗirta montage vidéo on jooni jooni. Haray mayen ka YouTube, parce que nini si tawi ko TikTok e Facebook wonɗon lan suivude, haray vidéo complet on déjà ka YouTube yitoton mo. Haray ɗo waawi yaade ka YouTube, lannito o vidéo ɗo fii yo waaw anndugol ko honno waɗirton o ralenti ɗo, ma ɗum o accélération ɗo ka nder vidéo ji mon. Haray mayen ka YouTube, mi holla on ko honno gerdirton ɗum ɗon jooni jooni. Voilà la famille, si on ari ka téléphone mon directement, udditon application CapCut on. Voilà, si on udditi mo directement, yahon ƴetton vidéo mo faalaɗon o waɗde ralenti ma ɗum accélération. Hono no ɗon hirde ni application CapCut on hino udditaade. Donc hino ajouton vidéo, min genre mi ara ko nouveau projet ɗo, mi sélectionna vidéo on, après mi ɗibba ajouter on les gars. Donc mi ajouta mo. Donc min déjà mi ajoutino vidéo on e no mo les gars, mi ɗibba mo ɗo pour yo mi continue waɗugol modification ji an ni. Donc wanno won ɗon non hirde e nder oɗo vidéo. Donc so waɗiri ni, on memi vidéo principal on, on puusiray mo yeeso seeɗa wano woni. Voilà, ha niveau ko wonɗon non naatude ka nder angle. Voilà, e heno ko ɗo mi woni fuɗɗaade naatugol ka nder vidéo. Donc ila wano waɗo, mi divisa vidéo, wano no anndirɗon non e nder vidéo ji am feƴƴuɗi ɗin. Mi haalni on kon to memoton fii on divise, mi haalni on kon to memoton fii, voilà, si fii on taƴu vidéo on, fii on tokkindir mo, fii sifa ɗin piiji ɗin fof. Si tawi on ndaaraali on ɗon vidéo ɗo, waawi yaade ndaaron mo ka YouTube an, imo woni disponible. Voilà, mi ɗibba ɗo, mi divisa oɗo vidéo, mi mema vidéo arrière on, parce que nini affaire on ko vidéo yeeso jon choisisi. Donc mi mema vidéo arrière jon, on on ɗon no hirde ni, mi supprima on ɗon vidéo. Donc ko ɗo kadi ɗibboton fii on supprime. Déjà accee mi yiltita affaire on, mi hollita on. Ko windi ko so on sélectionné heno ɗo, ko kun ɗo faalɗon supprimude. Ka windi ley ɗo supprimer, ko ɗo ɗibboton supprime on. Voilà, so on supprime affaire on, oɗo vidéo hedditiiɗo ɗo sélectionne on mo kadi memiton mo. Ok la famille, ɗo waawi ndaarde déjà vidéo on o juuta moƴƴa ni ni. Donc so memi vidéo on ni, ɓayno ka windi ɗo vitesse, ko ɗo memoton, so memi ɗon. Ko windi ɗo kadi normal, ko ɗo kadi memitoton. So memi ɗon, kum toɓɓum bleu on ko won on hiwde ɗo. Ittiri no puusirɗon ko yeeso wo, ko non vidéo on accélérorta. Donc déjà en attora e accélération on, kono puusirɗon ko yeeso wo, ko non kon accélérori. Voilà, on accepte mo les gars. On hi vidéo on kon ɓurti e fanɗude. Donc ɗo, so on joini vidéo on, e no résultat on. Voilà, on hi vidéo on déjà ɗo jooni himo yaawi. Donc ɗon waawi kadi waɗde non toujours ralenti on. Fii yo vidéo ralenti su hara yaawa. Donc kun ɗo kadi toɓɓum ko ɓaawo yiltitirton kun ɗon anndi. Heno ɗo fois 1. Donc ko fois 1 o woni niveau normal on. Donc niveau neeɓingol ngol, on puusiray ni ɓaawo seeɗa. Donc comme ça kadi on hi vidéo on o juutani hoore makko. Donc ɗo déjà haray on tigi no ralentisude. Donc ndaaren kadi résultat on. Voilà la famille, no ɗo vidéo on, vidéo on hi no affaire on montirte non. Haray c'est tout pour cette vidéo. Wata on yeggito abonnagol ngol, partagugol ngol e likugol vidéo on. Haray yiiditi kadi e nder vidéo ji aroyayɗi ɗin, inchallah.